ma lam tastadi ko awaway alayhi do madum sabran muyal ko awaway awan kiri ku jitafi de tan yecete diga pus bo ko muyal diga bargo der kejo diga ata ambe wurtu go mawol kun yecete patun den o amma safina tu fa kana li masakin amma safina tu fa kanat li masakin ya'maluna fil bahri fa aradtu an a'ibaha وكان وراءهم ملك يأخذ كل سفينة غصبا وأما الغلام فكان أبواه مؤمنين فخشينا أن يرهقهما طغيانا وكفرا فأردنا أن يبدلهما ربهما خيرا منه زكاة فأردنا أن يبدلهما ربهما خيرا منه زكاة وأقرب رحما وأما الجدار فكان لغلامين يتيمين في المدينة وكان تحته كنز لهما وكان أبوهما صالحا فأراد ربك أن يبلغا أشدهما فأراد ربك أن يبلغا أشدهما ويستخرجا كنزهما رحمة من ربك وما فعلته عن أمري ذلك تأويل ما لم تستطع عليه صبرا قال الله سبحانه وتعالى أما السفينة فكانت لمساكين يعملون في البحر فأردت أن أعيبها وكان وراءهم ملك يأخذ كل سفينة غصبا فأتوا أن أولئك النبي موسى يأتوكوا ويبقوا فسنكم وال هو أتوا أما السفينة أما كوم وال فأتوا فسن والقوا فكان من الله تنل لمساكين يرون به فأتوا أن أولئك به هرماه وقواتوا أن أولئك المقب non lambe tonyo don don wato hande do jafta ke ko boje kesefu ko sa wato hande jafta ko boje kesefu kan bi jawra wahyan yon andi min wato hande mo wonna ko bi angal hangal lutta na miskin en be dum jawra wahyan yon sirriman wato hande mo wonna ko bi angal bon non gol Allah sami do wato hande umri am wada non na maksudu amna umro ram bi wahyun wato ha ko bi angal lutta na yirin be ودو هات أما السفينة أما كوم وال فاتو كافا كامن غلطني لمساكين ورم بي مسكينين أسرع بي سبو كوري الرواجي كل يين مسكينين بو مرم هون بي كان بي سافين كون إمام الشافي رحمه الله بي مما سواماكو بي آواتو عبد الفجير بي بكي بي دينين تا مسكين مم آواتا بي بي مسكين غم فاتو عمد أسوه بي كوم وال بي رون بدن لي عماوه Allah sami yusifinan dendena watan be fajiro tato be bibi ni bukego amma sawamaadi ko be faamu dum watan be fambego tato miskini ni bibi bukego aw miskini zaama trabatin kan be faamu ruten tato ande ma salam in buraha imay no be bukego har maadi tin ko miskini wala ko dum be fajiro go e wodi ko ata har safin ko be tamri awakaado miskini wodi ko be defu kan be ndu watan ma salam ko be ngal ngal latan yato urumbe يعملون بدكوة في الدار يرماه بها بماذا المؤاجرة لها واتدو أجرنا كيال بدهو بيكون بوان قال يرماه بأجرنا واتوان دو دمليين بأجرنا قال يوين بي هلبا للكسب مبنى بتاغو تبودو كبو الله وحيا نيان ملي ورام واتو أمن لي واتوان دو كون بوان قال يوان أي دور ما قال هان قال حسا واتو هان دو مثلا هان قال حسا جبتو بوهر لام واتو تونيو فأردتو يارب الله فقرآن هارو hato bo fa aradna hato fa arada rabbuka hala man de durdi durdo uslubu furfure o fa aradtu kan yadi mini an aiba hanu mi aiba ko wangal yadda aibu her magal mi umma umrore allah wa kana warahin latake hato han yo so mabbe kalimo lu warado hato han ngol wato han ngol do huti mira hadi fu do abdad mi woni yeso be ba fu wito wara arabiya ma lami do do yeso mabbe ko wal man to yeto do daftan mal to ngal kesal manda bo lambo do baawto do leri ya to handa go so don do daftan wal ni do raawo cimmi kan ni ay bi ngal wato igara ja yuto be co itita bi wara baawo aw manda bo wara dum amama bo lambo dafto man ato al amama yeso al amama yeso mabbe jonta kan ya yi ni wonno roore allah do malu ko lambo don kafirun kefero yaato yimbe ko mari do ato jeli indama ko jaysur
فردعس الله أعلم وبيأخذ كل سفينة غصبا لم دوره سكال قوم والف فاتها دوق إلى أساس بند تفسير سفينة صالحة فاتها دوق إلى آتان دين عبد الله بن مسعود قوم والبون والف فاتن بلولا عيد فرء جفتا فاتوكال قوم والسفينة صالحة وهو سنن غصبا دو جفتدي نصبر آمد ومصدر بمنا دو نوه غمان أن يبايل ما الأخذي وهمي حال قوم والكم كان دي فسر قلنا دو إمرورام الله سنيد إمرورام وأما الغلام أما بركز برارو الله سنيد وعي تنبعات عن دم وراءون وأما الغلام وأما سكبه فكان أبواه سارو جما كل تكنه منين نؤل إن بأ ونبفا خشينا فاتو نمبو من ميزي أنوري هدهما فاتو طوانا تاتواتو أدفني تبعي أقارن وبعلن دينه وكفران إكيف وراه والتي أولتي فنبعات زمراه عن دنيام فاتو عن دم سلام مئت تمرات عن دم زمراه واتي تمنك مؤوري من دو أفرار ألم يوني كان جواتو عن دتو أتشاما وهفرنان بيا فإنه كما في حديث مسلم فاتو كوريار حديث الإمام مسلم ورتني فاتو تبيا بنجل جل وعاتن جل تقاما يندن جل تبيا كافران جل كفيرل دون جل جل الله الذي ملوه تيوما انجل جل ناجل جون جل ولو آسكو أوري بو فاتو لا أرحقهما تمي أوري ودفت انسارو جمع بكفراكو سارو جمعكو هي فأنا لا أرحقهما ودفت عن ذلك بواتن مانا كفراكو لمحبتهما إياه لمحبتهما له لم يدمع بيرماكو يتبعاني وتكن في ذلك أرماجن أم الله يمنهم كان في فأردنا هاتب أرادا واتو فأردنا ودفرقي واتو فأردنا منهم أن يبدلهما زمرا واتتنبئ زمرا مع أن يبدلهما بالتسديد وتخفيفه الله واتتنبئ واتو ربهما زمرا واتتنبئ خيرا منه قبرة أوما زكاة هربوعين وأكلوا لله صلاحا وطبعا واتنبوعين وأكلوا لله وأقرب منه روحما قران واتهم بإندم قران دينين تأوه روحما واترسنا قصنفو زنجرا مروحما بروحما بسكون الهاء ودمها أي رحما واتهيئات إندم وهي البر كذويت دوتنا قصاروجي بوالدي قران واتو دوتا قصاروجي فعبد لهما تعالى ورور أثر جهديس ألا هكي بقران أوما ألا واتتني بي جاري أبيت جبو تزوج تيري بواتو أن بوجو تزوج النبيا تيري بأن بوجو فولد واتو بيت جبو بين نبيا أن بوجو فهدى الله تعالى به أمة ألا حمد رياتو أن بيت ماكو أمة تورك النبي وواتو زمرا وسميد وعي الخبير ورد يؤيتي أن بن سنب هو أن الجدار أما ما هلبو ما هو الذي درتني أبي واتو إن جبن جمالي بو كان قلبو فكان لغلاميني ولا تني أمة هلبرك إن فمر بديدو يتيمين أتيمين بسار مدناي في المدينة يرورنغو وفعنو حرورنغو انغنغو وكان تعطاو كنزين لا تكواتو لزمه اللو وفعنو مثلا سيدا بندن سيدا من دو دوري وقعي سيدا من دو واتو هم دو اللوها والكنيري بندما قال كنيري كان يكو اندرا وقعي سيدا من اللو بسم الله الرحمن الرحيم أجبت لمن يؤمن بالقدر كيف يحزن أجبت لمن يؤمن بالرزق كيف يدعب أجبت لمن يؤمن بالموت كيف يفرح أجبت لمن يؤمن بالحساب كيف يكفر أجبت لمن يعرف الدنيا وتقلبها بآلها كيف يدمن إليها لا إله إلا الله محمد رسول الله وفي الجانب الآخر مكتوب أنا الله لا إله إلا أنا وحدي لا شريك لي خلقت الخير والشر فطوبى لمن خلقته للخير وأجريته على يديه والعلو لمن خلقته للشر وأجريته على يديه بني واتو عندك تفسيره إبو الوفا إمام القرطبي جمي لما تفسيره يميرون واتو عنديدم ألوها كنيري ألوها ما بندها كفوك كنيري كوين براها بوبي كنيري واتو عندك كرفو زمان دون كنيري من دا قوياتو بواجو بمبو إريدون كنزم من دون تيزوكو ماي أتاني بو جمي راها واحيني أنه انقلتو يبدي جودي مي وانغان وسيو انقل وانغان دو واتو بسيو أمانو بو ألا أمري بدارتنا بو حال واتو عندك أمانا بكيوتا كندما بي dan be kefta wa to hande masalan siga mabbe ko windi har don baa bismawol wa to hande bawajuni baa mabbe wa to bawajuni windi mi haydi ni indo hoddirore wa to ni usunato o andi allah on hoddirta o de ko ni usunanta mi haydi ni wa to indo wa to risku dum sendadum wa to ni o torrata o ramago mi haydi ni indo wa de dum waran wa to ni o seeto o jala wa to mi haydi ni indo korosu o den wa ko dargal Allah sunu hu ta ko mun wa ko no o ta ko ta ko de bode mi haydi ni andu de duniyaru
bewa to turito do duniyaru be yimbe maru yakene o de itator duniyaru la ilaha illallah muhammadur rasulullah la beete do wala sey allah muhammadun la ilaha illallah ni wakere wutubu allah waka wutubu maka wakere ni bo do yinni yam la wi kayuni allah beete do wala sey kayum kawti dawola wala na allah yam la wi otaji khairu otaji sarru abi watu aljanna wadani mu otagani khairu oho dogini khairu do juure mudum abi boni wadani mu otagani sarru o dogini sarru do juure mudum yeen ko winder allah waka ka jawdi duri en watu lesma hollon watu malum matfunun jabir wa fudda ni do bon ko ngol dum jawdi duri do lesma hollon kan yeru be sarbi watu lahumma wadani derken be wa kana abuhuma saliha baba mabbe dum goddo salihijo wato baba mabbe dum goddo salihijo sababu mbode ngama ko go be deena fa huwa wabi salahihi be deena sababu mbode ngama ko fi anfusi mar nafsuji mabbe wa mali ma jawdi mabbe kangu fa arada rabbuka hato aratu hato aranna wato hado arada rabbuka taraki kangu jomira o semi do mi jomira ma da mu wahyi ram wato hande masalan mi darti nama on gol habi ko ko mauna fa arada rabbuka jomira ma da mu an yabluma asuddahuma mabbe kewta sembe mabbe ina sarus di ma habe mata kamba mabbe wa yastakhrija kam zahuma ingurti nasiba mabbe rahmatan min rabbika dum hinna e jawmira wa mada mas'ulun lahum dum hinna e jawmira wa mada amilul mas'ul man arada rabbuka ru ne o wa ma fa'altuhu an amri o holla fa'in wa hayu wa bi ka ayin yadi do mi wada dum ha fi anna ilhamu am wa tum wa la dum amri ram ay ma zikra ko wolwa min kharji safinati dum won yusiku ko kombal sunku dum ngal wa qallil gulam ya bargo derkejo wa igamul jidar wa igamul jidar wa to ande dertin go mahol dum do fu wada dum an amri herfi am bi ikhtiyari be subahiyam bal achu bi amrin bi ilham min allah bi amru lillina kidaba allah o do dum dalila wa annabo to dum wahu wa wi am wada dum bi amri ay bi amri allah zalika ta'wil ma lam tasti alayhi sabra o bi dum atomara dum yeci maro kan woni haqiqa wa to ta'wil wa to ko awa way mun yan godum no yete tawil ko awa way mun an godum yugalu de wiye istaa wastata wa to ande ha arabiya mana man ataga wawo fadila ta way istaa ko lutite be istata o hawti difu haro o wi fa fi hada harbo wa ma gadda o gongol yeso wa to ande jam jumiya mo baama bayna lungata ni hakude jilubaji didi ha mar gol te be mar gol walate wa nu wiyatil ibara ibara bo wadda ma be non be nambe haado ha arande fa aratu ha ko tokki saka faradna ha ko sakiti farada rabbuk wato ha do yimbe ji biata wato ande masalan ha ahwal je abi allah salihin ahwal ma be wala taraki taraki ha be wo fa jom wa fi mulum alhamdulillah alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayhi allahumma inna nas'aluka alkhayra kullahu wa ajlahu wa ajlahu ma alimna minhu ma lam na'lam wa na'udzubika min sharri kullihi ajlihi wa ajlihi ma alimna minhu ma lam na'lam allahumma rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar wa salamu ala ashrafil mursalin sayyidina muhammadin wa ala alihi wa ashabi minhu zikra inna makkanna lahu fil ardi wa atainahu min kulli shay'in sababa balina ya ikhwan kenya en walina kenya ha der gisa annabi musa be khadir mi wada non wadu mi yecchano on kon wodi ulama mo di ke kon bino wa to hal o geto na ko wande masalan umayro kanjo en timmitirno kenya mbol wayro ko ulama wi ata khadir burna ayima en wa to tafsiro be fu wiyo kanko wa to hande o geto do dum kongudi duube mabbe burna mabbe fu wiyo wa to hande huwa hayyun o geto wa to odon odo tabiti bo wa to hande masalan ha akhir wa to hande ragare wa to hande masalan darngal be burna ta hunde yande diu gale ay khwa tu hayyu gabla dars es hada ulama wi wa to hande masalan en wi wa to hande o geto hay shariba aina al haya o je o yari wa to ndi am genda o do wuri ha ragare zamanu o yi ata ke be ngaddi adilla ji do di hamon der dalila ji ko en boni man do be boni de annabi sallallahu alaihi wa sallam e giti mayna o wadani be ta'ziya
bingi awmo be maati sawtu sahabo en giyamo e maati goddo silmina ke be wari hofni be wato sinkani be wato ande munyitini be wari annabi sallallahu alaihi wasallam ben bi banni amma hadisa wal man gotta sahaki amma modi be dudde bi non yo ndero ato ko fillete kam en filla do'a je fuur mako e kanko be Ilyas kala hitande fu hijjan do do dum kongudi duudi wato dido heewi defte fu amma yimbe hadis do do yeso mabbe Imam Bukhari rahimahullah wato wi wato ko woni rajih woni sahidum khadiru ma'nama gam dalil hadis wal shahin wal Bukhari man wurtini nulado Allah sallallahu alaihi wasallam yande fere wujuli wato ande esai ne sahabo en ma ko den o wi ata be gondo dum be leddi jonta do wato ande dubi temre tawata do annabi jo itisna ko moy wato hadis on man bongol chaahingol o wi wato goddo do wato ande do duniyaru jonta do wato do do dubi temre wala tawete do wi adama to kanjum Bukhari rajahaniriyo khadiru kamai en non Abu Bakr ibn al-Arabi al-Maliki wato Abu Bakr wato hande ibn al-Arabi al-Maliki kan kufu kanjo rajahani non Sheikh Amin Muhammad al-Amin al-Shingiti rahimahullah kan kufu kanjo rajahani a daftara mako masalan adwa'ul bayan do wi ko khadiru egiti be gaddi hujjaji mabbe bo kambe bo dudum kambe yimbe hadis be wato wi be o egiti kambe na galliwa kam kambe wo en boliyo wato hande to o donno nulado Allah sallallahu alaihi wasallam du'a mudum dayno yande badar do o yititi nanumo har o do'a do wi jawmirawo to a halki ummatore de sahabo en mako jawmirawo to a halki hadi al isaba to a halki ya to sai yobre de do wato de o wondi sahabo en are wata ke do leddi awalade awalade o ma do leddi yande de do annabi jo yititi na sahabo annabi jo yititi na khadir bembe nulado Allah sallallahu alaihi wasallam wato wiino wato nde o tawino sahabojo mako Umar ibn al-Khattab o timana wato nde defte tawreta bo limba ibriya nulado Allah yeso mu wayli wiyata mo to Musa getono annabi Musa getono mo tawreta jippi do mudum fu ma wasiyahu illa taba'ani kan fu tokkata fakat wato to khadru getono o tokkano nulado Allah sallallahu alaihi wasallam dawa o do wiini o yatake don do be jayoru en wato yatake himbe wiibe o geto yatake en bi ban malaika en wato ande dum bo ko be ruddi do man be bi malaika en Allah tagri dum mu yi go mudum watta ko sai mu Allah tani do wato ande masallan wa hayd amma khadiru o basharu o bi adama kan ko fu nuraka har andu be man tagga to dum khadiru o dum bi adama e tan pata yi anno be mo wato ande diga den ni wala mu meti yi go mo sam ko ni ko ni sirri yukin go man yo kanjum do wato ande masalan ko mi yecci on do be be don hala wiyande o geto man do wo fere hebi fursa do man do ali fulla do a ja khadir khadir wini do are khadir wini kaza kaza wini dum sa haki yo kanjo on wadani on tambihu man wato ande lore lare defte chaahide on tawan kan yi on ko mi yi on do lare ban sa wato tafsir qurtubi hamu da wala mufassirin fad be boli banni jawmira o tokkini isa dhulqarnain dul qarnain wa atan da gisa dul qarnain bo don do ato tafsiro en wi o jamama dul qarnain annabi sallallahu alaihi wasallam jamama hala mudu mo jami mo yahudan ko enna yahuda en ato jami annabi sallallahu alaihi wasallam na ko yefer be makka dum lural ha fasirobe tafsirobe alquran aljalal almahalli rahimahullah wa rajani wa ato hoy kongol bingol yahuda en non jaminu lado allah sallallahu alaihi wasallam mo wiete dul qarnain Dulqarnain don do ayima en tafsirobe luri kanko annabojo na kona o annabojo do kongudi do kongudi be mbiyata do ande masalan kanko ja annasu li ajlina wala nastati an nuballighahum ma hada du'uf yani gal kona wato be jami wato ande masalan be jami wato ande masalan be jami wato ande masalan nulado Allah sallallahu alaihi wasallam hala dul qarnain ayumma en tafsiro be alquran ha do be luri dul qarnain o annabo jona o walo jona o noy yo burna ma be ha do be fal be bina o annabo jo en raja ni ha to wato en gi ko ulama o al qawl sahih kam qadru kam dum annabo jo wato amma ha do bo
wato ande ko be burna mabbe fu be bi wato kanko bo naadum wato annabojo o jiyaado Allah salihijo laamido o laamdo wato ande jiyaado Allah salihijo dum moy be dido lollube ha tariha rumin kejo na yunanin kejo mo rum na ko mo yunan wato dum kongudi didi wato burna ayumen pat be bi wato naru yunanin kejo dum rumin kejo goto wadi jaman annabi ibrahim alayhi salam kanko on be wurwa jahannu ko dum kaymo on wolwa haado goto bo wadi wato ande her kombi jaman annabi isa alayhi salam e dayo tirbe wato ande hal huwa rumi aw yunani wato ande be rajahani yo kanko wato ande dum rumin kejo na yunanin kejo wato ni allahu alam yamra wa yasalunaka an dil qarnayn wa yasalunaka an dil qarnayn qul sa'alu alaykum minhu dhikra إنا مكنا له في الأرض وآتيناه من كل شيء سببا فأتبع سببا حتى إذا بلغ مغرب الشمس وجدها تغرب في عين حمئة ووجد عندها قوما قلنا يا ذا القرنين إما أن تؤدب إلى آخر الآية جمرا ودي قصة ذلك الرابي بني وهي تواتب جميعا النبي محمد صلى الله عليه وسلم يهودا عنده جميع على حسب تفسير واتو تفسير الجلال المحلي يهودا عنده جميع حال ذو القرنين بدو جميع حال ذو القرنين نبي عندما كو الاسكندر دو عندما كو ندن لغب ماكو منطور ماكو ويته ذو القرنين يكوا دي منون بلوري دون بو bi ato man non de no walli ni gasa do hore ma ko don nandi dil kad bana karni o bi a o wonti ato ande fu na hirna fu galadi duniyar fu omti dum o honi dum kanko o ato kanju indi dil karni dum jado Allah salihi jo lamdo Allah hokimo bawde hoyna nimo banu jamira o tindini ha ayaje de o omti duniyar fu o yehi garban wa sharqan shimalan wa januban ato kanko o be do jami hala ma ko hala dil karni o yo ambe kanko nyibi wuro wato ande he firuke wiyetengo Iskandar kanko wiye nyibi wuro wiyetengo Iskandar Allahu alam wato ande hal huwa rumiyun aw nani bera jahani na rumin kejo jamanon buri badago wato na rumin kejo wato ande rumin kejo jamanon buri durugo o mawadi be annabi Ibrahim alayhi salam zamanu o bo kadu to jaman annabi Isa alayhi salam wodi hikayaji dudi ha defta tarihaji wato defte bindan da tariha hala Iskandar wato hala Iskandar goddum fera andi tariha di sahabu musadi ngadda goddum fera ta lornata ko hala ji duuti masin moyidi dum fulora ha defte tariha je yo tafsiro o godo jonna gisaji man na kala ko be jonni fu sahid o mi ismu bu Al-Iskandar wato Al-Iskandar do inda ma kon wete Al-Iskandar wa lam yakun nabiyya to do onun ko be rajahani na wa annabojo kanko o Allah sani do wato ande hokkimo bawde ji duuti masin Allah hokkimo bawde duɗum de do no wancira duniyaru o hona bo Allah walliti mo ermaju dum hayni nay to ngi wato ande no Allah walliti be ummatoje de en gondi jottanaabe julbe ma Allah walliti be de no be semira duniyaru fu jawwan wa barran wa bahran wato ha mayo ha yolde ha hawa fu Allah hokkibe na dum be julbe ma to den o do goddo salihijo lamdo Allah hokkimo imkaniyat Allah sani don hokki monon dum haydi nay kanjo wi wato gab dum yi salatu alaykum minhu zikra Allah umri annabi sallallahu alayhi wa sallam wi mi jangnan on sa'adlu mi jangnan on sini do tonasi do fil mudari warti la fil man yadullu ala al mustaqbal saraha wato mi jangnan on har ko tan mi wargo do wato hala mako jaman wor wadu zikra kanjo wi te zikra mi tammi wolu go hala mako sa'adlu alaykum mi jangnan on min habar wato yake julgar nayni zikran hala wato hala bolwete ka zaman jutka hayoti zaman wato anda ha fodde wato ummatore de do do wol wa hala julgar nayni wato aqsu alaykum min halihi zikran ay khabaran wato anda khabar jangete do mi wol wana on hala mako mi jangnan on hala julgar nayni munda wolwete de mi wol on hala mako inna makkanna lahu daga do kadi holli en Allah wi kam hemina ni modo yo do do ko en andi enen kam ha tariha do en andano jaman wadi takaddum ba jonta do wato irin je andal duniyaru ni wato wadi takaddum yehi yeso masin ha ba jotta do en andano alqur'ani ha de inna makkanna lahu fil ardi do holli en wodi wato hande tamaddum wadi no goddo no wato hebino
Allah seni do hemina di dum yeyi hirna e funa ha dayi dum masin didi fu o honi ummatoje Allah hokkimo bawde wato holli en non to en lari misalu man ni ko ha badi dum ha jaman wato ande bawo do ha jaman annabi Musa alayhi salam a jaman fir'auna en do to goddo tokkiti asaruji misra do to yi tapaje de be kirbindirta ha wato hande babrije wato fara'ina do ni holli en wato hande wodi takaddum don non dum kae on wato hande masalan dum kae be cehade den be baata maido mabbe ton be hirbindirade bo den den bo ko fodata hirbita dum wala wato jotta do de jaman meden ma do wadi wadi andal daayingal masin do be heba hunde de be fodata tapare hirbindirande de be ngurtina on man seto be badi dinamite be fusi hayre man fusgo holli en wato wodi takaddum don non to laru bo wato ahramuji di be mahi wato hande masalan ahramuji di be mahi nane tapaje ma pinduje be mahi dum be badi wato ahram piramidji be mahi mawdi do be ngolano to be ngolano hunde eftugo teddudum be ngala ko te eftata teddudum den tapaje de be mahi be jaari do do wato dum fudum wato dum no woni no hikma ko ngam wato tariyaji do e chaen dum gelodi be bada ta dasade be waga leddi ha to be jahi be yewinde be mahi den den wato be wada ndiyam be lota mulundi go rufa accande ko non bo wato dum do do holli en wato hande ko jamanu ngu en goni jotta be sadafa mu ha yotti kimma en do kutinira be makke ko woni makke wato ka haraba kuran huwana en kujeji duddi masin wato en dun jiya banni holli en wodi wobe be Allah hokkina non do kan yo wato wa inna makkanna lahu fil ard ko nafata en haman do wato yettugo jawmirawo moddere mudum de o moddani en o fondi en be mare en do naftoro enen en julbe en do andugo do do yettugo mo wato hutinira wato moddere man her ko Allah yergoto do on wato dum nafti en wa wi inna makkanna lahu fil ard jawra wumin wato min kemina ni mo fil ard her lesdi wato min hemina ni mo do min hoina ni mo wada no yidi fu do on wiete tamki wato min hoina ni mo her leddi her leddi duniya rundu min hoina ni mo harkala wada tasarrufu mo yidi fu har yaadu mako her kude mako fu min hoina ni mo makkanna lahu min koina ni mo fil ard her duniya wato bi tasili sayri fiha be hoinu go yaadu her maru wato her o husi tifu jawmira do hoina ni mo no o yara eno o jaloro ha to hande no humtoro ha jama ko fu wa atainahu jawmirahu min hukmi min kulli shay'in kala hunde fu sababan datal mare to Allah on yunun holli en yo wa to hande wodi ha taqaddum yottinu wodi ha wa to ferdam yottinu ase jawmirahu min dokki mu kala hunde fu ititna ko dume hunde do bukete fu min kulli shay'in kala hunde yahtaju wa to ilahi do bukete her mun fu min dokki mu sababu man no no sonni fa her mare tariqan yusiluhu ila muradihi min hokkimo wato datal sonan ngal mo ha wato haaje maako o yottoto ton yo hande to en laari en garan ni jamanu meden do majum butumere ko Allah hokki ummatore ndedo ko wato wadan be dum na dum julbe bo wato butumere Allah hokki be wato sababuji duudi no be sonoro ha maksuduji mabbe ko duudi masin amma to en laari en garan ni be aado badi mato man uran gam jawro min kulli shay'in be ka hokaka kulli shay'in min dokki mo kala hunde fu tanu tafsiru to ngiri kulli shay'in no yahtaju ilay kala hunde do bukete fu min badani mo lawol no humtirta wato sumurta ha muradu mako fa abba sababa yom rawo seni do fa abba o tokki sababan wato lawol gira aji didi don ha do nden den tafsiru o min jeedi wol wa ala maji fattaba sababa fa abba sababa min gira aji mutawatira hal wana man gotel na ko fere fere in arabiya wiya gotel o be wiya fa'ad ba'a nasban maf'ulu jididi kayum wato fa'ad ba'a sababan do yahtaju ila tadwin fa taba'a sababa wa tokki wato datal o wa tokki datal to ni siddake wato dum jira mutawatira fa taba'a sababan wato o tokki wato ande da wato sababu wato lawol bi mana wato ande o tokka ke lawol gol jomirawo andini mo wato o yotto ha haaje mako har o yahata her o husiti fu wato do fattaba to fa abba bo don bo wato yahtaju la tadbiri fa abba sababan do wato ande o tokki wato ande sababu dum fere wato hoddirte sababu man didi fa abba sababan sababan akhara o tokki sababu sababu fere wato hatta iza balaga maghriba shams ha o hewto wato ande maghriba shams ha o hewti wato ande kanko go ha o hewti wato ande salaka tariqan nahwa al maghrib o tokki wato ande o fuddiri hirna ko fuddiri hirna ar ko windowe tariha wiyata wato haadon do ayyuma en fu winawo annabojo
to en tokkiti aya haa en yehi yeeso bo ɗon nanndi haaja o ake wato ande jawmirawo wimo banni ɗum muktada zahir qur'an banni ɗum wahayu ɓe man fuu al ayimma ma jalalatihim rahimahumullah jami'an ɓe mbii ɓe tawtile aya man haado jawmirawo wimo ya dal karnayni ɗo ɓe mbi ɗum watiɗan nabi annabojo ɗon no jaman maako kayum yeccimo kayum wimo noon malla bo ɓe tawtili ɗum ilhamu ha kada gaalu allahu alam nden o wiwato hatta kanko go o yehi kon uji maako hatta ida balaga magriba shamsi nonnoon ɗabia lam lamɓe jaaliɓe duniya fuu wa'ata e farɓe ɓe julɓe fuu wato ha ɗo ɗo a tawan taftiroɓe ɗo waɗa ha siya mari duya yimɓe nayo ɓe mbolwa oɗo man ɓe mbolwa oɗo man nder julɓe ɓe limtata mo ɓe mbolwa oɗo man nder julɓe ɓe limtata mo ndenden wato hande masalan ɓe gadda annabi souleyman alayhi salam ɓe oɗo man ɓe mbiya julɓe ɗiɗo ndenden ɓe mbolwa bo heferɓe ɗiɗo yo ɗo ɗo ɗum riwayaji taswis hatta ida balaga magriba shams nonnoon wato hande kala lamlamɓe duniyaru fuu kala kowwa fuu nder lamlamɓe duniyaru fuu to heɓake heɓi wato hande no heɓra wato hande jaalago duniya ɗon nonnoon wato hande maksudu muɗum ha majum o wi fa attaba o tokki sababan ɗatal hatta ida balaga magriba shams ha o hewti mutorde nage bimana ha o dilli hirna ngam toon nage muturata nage ɗo wato allah waɗani ge ha ge doggata ha falaku maage a yimɓe hay ano wiyata kala wato hande ko jawmirawo tagi ajramu samawiya wato ɗum en giyata salata dow men nage ko de wato lewru ɗum wiyete wato jirmuji samawiya ɗo kala gotel fuu lawol muɗum woppata totton doggirta noge salirta en enen bo dow hande leddi en goni ɗo wato tum funa men on ge iwata ha en goni ɗo ge waɗa hirna ni wato ni on majraman wayi wato kanju o yehi ha o yetti wato ha magriba samsi ta goɗɗo surɗinayo nage nge ge fuɗan ha babal fuɗgo maage nden ge sala ge ya ge yena ha babal yengo maage wato na non on qur'anu wi ha o yehi wato hatta magriba ha o yehi wato ida balaga magriba samsi ɗo wato jiha nukkure wato hande nage man wirnirto mawdi a guru biha nokkure wirnago maage to nage wirnake her yimɓe ha ɓe goni pellel maɓɓe ɗo ni to nage wirnake toon ɗo wato nage mutiyan maɓɓe tuhayyiuna lshey gablel wakt wato to ge wirnake her maɓɓe ɗo wato to ge wirnake her maɓɓe ɗo wato ande ge muti her maɓɓe masala her meɗen ɗo to goɗɗo waɗi hirnage ha o yehi wato o jimtoy wato ande albahrul muhit al atlantic ɗon ni o yiya nage man ɗo muta nder maayo man masalan to goɗɗo fiiri ɓe pirowal o yetti ha marsilia marseille o yiya nage ɗo muta nder maayo sosai to nonnoon ha wonɓe yeeso man bo ha wonɓe yeeso man bo wato hande masalan kamɓe bo ɓe giya yo wato hande nage ɗo fuɗa her maɓɓe kanju wato hande ha a yiyata ɗo ta a surɗinawe o yetti o tawi nda deydey ɗon ɗo nage ɗo yollitata ɗon ɗon mutata na on maksud bana tammi wargo kanju tafsir o wi mawdi agrubi ha nokkure wirnago maage o yehi ni ha o yetti nokkure wirnago maage en andi her jaman sahabu en annabijo muhammadou sallllahu alayhi wa sallam irin man waɗi har samnoɓe konuji yettinanɓe dina islama wato hande masalan omtuɓe lesɗe hirnage ɗo
hawa to hande erti wa to hande mayo e omto e hajabal tarik en to ha andalus mo en biata espania to imbe susdube be wadi no don wa to goddo yahino wa to hande hawa wari o timti baharul atlanti do o foti puccuma ko o dari o wi Allah am to mi andi wodi taklema da bibbe adama do gada mayo godo yottintebe dina Allah mi juwan no mayo mi natan no be puccuwa ngam mi anda on wa to ni be jotti wa to en andi Musa ibn Nasir be hande tarik mo be innirta inde mudum hande Tariq ibn Ziyad o ser ha Espania hirnaage do be wiata Jabal Tariq do dum kono wo mo islama on le wari o erdi ya to hande masalan be kono jima ko be komboje be badi komboje mabbe be erdi batoje de be eri do o mofti wato jaysu mako konungu o wondi askar en be o wondi ha ton o khutbi be khutba o yetti be wato hande jotta baawo modon dum mayo o wuli komboje man par yeso mabbe diga be fuddai habre be wato hande be jahani komboje de be erdi go mofti de o wuli de pat o wi jotta kam sen daro baawo modon do dum mayo yeso modon do bo dum konnen ada on jottina dina Allah be naata dina Allah be be ngarta derdiraabe meden wato kuuden do dina islam wato baawo modon mayo yeso modon ada lorago ka wala ni wato o wiibe wato ha hande hosere do innire be inde mako Jabalu Tariq andiyaji chatudi imbe jinane mariya e kwan waraakum baharun amamakum adu wato dum khutba mashkura to ko en bolwani dum do wato munasaba wato hande Zulkarnain do wato artibe ko artino kanko bo wato hande ko artino banni ha o hewto magriba sams maudi ya gurubi ha nukure mutkinage wajada ha o tawinage go tawrubu nge do wirno nage do wirno fi aynin hamia jomira wa fi aynin hamia giraaji don do fi aynin hamia wato nage nge do wirno harlo har wato ndiyam wato hande mardam lofe baleje on hamia hamia bo wato lofe man ndiyam man do dam guldam dam powdam yo naye nage do wara yena der majab nage do wirno haton to na to hande masalan ndiyam do mari telene mudum nage o wirna gor no kure man bi adam ya nage man wirn der ndiyam to ni ko qur'an wi tagrubu nge do wirno fi aynin hamiatin wato har ndiyam wato hande masalan mardan do pe baleje wato dum do wato dum ira idi fu bo hauta ndiyam man do mari lope baleje dam do wuli ndiyam wato hande burkan do hamen do jotta wato hande buldude godde fere do wuli goddum fere hambara lingu to yalti pellel man dum ha adama do don en andi babal fere wato ande wulnde masalan to lingu don no daga pewdan wari nasti ton sorkini wato se wata ngam wulgo burkan gondum les mudum do hamia wonan bo ndiyam man be hore ma jam sifa ma jam ha dan woni do dum lope baleje dum hunde wore kanjo vi tagrubu wato nage nge do wirno fi aynin hamia nge do wirno wato hande ha wato hande ndiyam wato cebore do wato mayo har ndiyam hamia wato hande zaatu hamatin jam wato lofe baleje wa hiya tinul aswad nden dam guldam bo ha yiwato wa ngurubu ha fil ayni wirna go nage kam tafsiro yettima o wi fil ayni ha gite gi o on na hagiga nage maju wato ko woni non do to goddo do jodi babal gotel khayalu mako ko numata ha hore mako kanju tan o surdinirta masalan o numa nage nge fudan ha wato hande leddi nden nge tawta nge sala nge yange eno ha leddi ni o numata wangani en yo nanon dum goni nage do dogga ha doggorde mo ha Allah sani do tagige wasamtu tajri li mustaqarrin laha zalika taqdirul aziz jawmira ha wadani ngi do dogga do ngi dogga to ton ngi sabbitata wulgo mage ustata jahangal mage go ramidata sey yande jawmira o sani do timmini duniyaru don don nage go wato hande nge wayli ta herge yaran no nge wangira hirnage to nge wangiri hirnage yake man dargal darake nge wala gundum go nange e ko de war nange e lewru warda hirnage e samsu ko wirat nge wirna ma nge wala guldum go yake man ko bi adama tubi Allah jabata tubu mudum sakita ke dargal wadi yake man nizamu wonni Allah wada ziljalu ji dunya rundundu fandu dimba ko se je pusi tapindira pusa wato ko de godde ngena do dunya ru sababu man dum wada infijar wato hande masalan leddi fusa maje barul muhidi tapindira hauta yite wanga rere wadi dum wiete dunya ru timmi dum joda bawo timugo duniyaru jisde juule wala tagadi do duniyaru jati do senna jati bawo don Allah sini do umra malaika ju fu fal wal maybe ummita Allah hitobe wato kanju wato mutaki nange nge Allah wadani en nange nge dum faida nge ndam meden dum faida do tan ki Allah bo ko woni non Allah wadani en nange nge kanju en andirta wakati jidi Allah umri en dara en jankina namo de joyi hasa ajino kas en naifu to nange nge ngisali do ha en goni fu
ngesali sakasak asama mo en woni do on jurawadi zawal ha en keji do duniyaru fu non don zawal jurawadi en dara en jankina na Allah darde nay en juli jura to ngesali seda do di hunde fu juti de reeru mudum Allah umri en dara en jankina na Allah darde nay kanju wete julde asiri to ni hande nge wirna ke an kureman ngesali babal majum Allah umri en dara en jankina na wato kanjon julde magariba to jayli to kan ina ageman wirni dede man Allah umri en jankina na dum kanju wete ishai to ni hande nge fuddi wango go jayli mage fuddi wango ko ernu kureman kanju wete bulol Allah umri en dara en jankina na dum de didi darde didi yo dum wiete dum alama wato andugo wato hande dewal meden faidaaji duudi ko Allah sene jongiternaage harara mo Allah wadi guldum gondum harnaage do e to dum wala no duniya nyolarno wato ande masalan peewol halkanno en to guldum man fanti bo buri no woni do wato en geedata en bolwan do dum fu jawmirawo hinno rake en non e jangol maage do to wala pulle meden bendata wato dum do en fotay hetugo wato hikmaaji di jawmirawo wadi er maage en andi nuru mo Allah wadi deedee jayngol man ko dede gidde meden eftata wato to jayngol man duudi no masin ha buri non en bumanno don fu jawmirawo hinnori en non ha suuma e meden annabi sallallahu alaihi wasallam andini en wato de suumeten den badeten insaku to jayngol nange do wurtini yake na haru wadi gablahu se goddo hosa jemma petel ni heba nyaloma mudum sawer suuma e se wada insaku daga wato bulul wadai heba nyaloma kafar o du suumi dum den den nange mutibo tonage muti bo sumtake jaygol lange go don fu wato sumtake laaru har hoyugo buri sadgo wato se o hosa juz'u jemma diga jaygol wadai sam diga bulol wadai lutti seda o hosa den den tonage go wirni jayli man do tokki don bo sumti dina na be rayu dina dum dum tokka go annabi sallallahu alaihi wasallam kanjo wi wato wajada utawi indaha wato indal aini utawi indal aini otayo ato ande hawa ato ande nage go wirna no ermayo wa ha aynu go wato ha cebore en biata do ta tamma cebore ba amen ndiyam pamaram do basa der lopeni a anaka njunnu fa dum mayo ndiyam biete ay wato o tawi wato haton kanko wato julgar nayni go min duni hima wato gael wato ande min duni hima ay amama huma gauman la yakaduna yafqahuna qawla otayo ato ande gael laisa hada wa wajada indaha otawi indal aini qauman yimbe wato kafirina hufribe ndo yeyi haton otawi harnaage wirno togo otawi yimbe hufribe don don heferbe wato ande be anda Allah mallawo be andi Allah be ndewata Allah kefera ku buri yajugo shirku bodum juz'u majum wal kufru millatun wahida ko wete shirku o kam o andi Allah don nden o hosi ko Allah tagi o wi o do hawti rewra o hosi ko Allah tagi o hawriti o wi o do rewra o on mushriku o wadi lawru mako wato do wiete mushriku kafiru bo anda Allah don ma malla bo andi Allah don o la hazere ko Allah sam o kafiru wato ande be dido fu abe jahata gote abe jahata do yangata Allah be dumo to go kanjo o wi o wajada indaha o tawi wato ande ha aynugo o tawi er ndiyam nage wirnanno go yimbe don don o tawi wuro yimbeji don ummatore don Allah wi gawman do nakira do yimbeji wobbe fere tagle Allah wato tay yimbe man don don jawmirawi bulna ya zalgarnaini imma an tu'adib wa imma an tattakhija fihim husna do zahiri qur'an wa annabojo be man fu ayima en tafsiro be mbi kay nawo annabojo be tawtili aya man dum wiete tawi wato tawilu do zahiri aya kam famni jawmirawi mo to jawmirawi mo do to mubasaratan to wahyan fado anna bojo ulna min bi ya zal qarnain imma an tu'adhiba alla sumnimu ma ayangita yimbe be awarabe ne be heferbe alla sumnimu mallabo awada goddum fere siyasa botka her mabbe an tattakhiza fihim husna a jogita her mabbe bodenga man adahabe a andina be alla yo ko adi yimbe tafsiru modi be mafindi en bani aya kado be tawtinika yo artube wato tafsiru do nago don warata ferna be hore mudum tafsiru dum riwayat artube tafsiri non yo bi wato andaka ha asaru jidul qarnain der anbiya be badi wato har tariqa jifu o goddo laami do o salihi jo jado Allah be tawtiliri ayaka annabo jo goddo on her jamanu mako wi mon non Allah umrimo bana gisa talud en jangino
annabojo don lamdo bo don annabojo on yecci mo allawi mo banni alla umri mo wato o wai hajjiade hirnage summi mo boto o tawi yimbe man ma o warabe alla yoftani muhammad malla bo o dahabe o andina be ko woni o andina be alla do be tawti li banni wa ay ilham ilham ko woni ilham wato ande en jangina dum kenya hadis khadiru wato khawatir wato hawaji sunder berde bi adama der numo den dum latto ya wato berde mako omtana dum dum latta bo yato dum sawaba her mako dum wiete ilham ilhamu do en boli hala man sharata walo en alla ilhamu ji do her mudum amma dum sharata dum waddata dina kanjum be usul wiata bana usul mumalikiya wiino on o wi wayumbadul ilhamu bil ara'i ani bihi ilhama lawliya'i wato ilhamu sharata wato ilhamu mumma walojo mata tander berne mudum kaza o wada kaza dum sarata dum waddata do'are kaza do'ore dum waddata ibada kaza wade kaza setunu lado Allah sallallahu alaihi wasallam wi wa yumbazul ilhamu bil ara'i ani bihi ilhama lawliya'i wato dum latata shari'a kanjum wato kanjum do ngam isma woda isma dum sai annabo sallallahu alaihi wasallam maridu isma hawa sawisu shaitan shaitanu labbasnan kanjum dum wala isma wala denado sai annabojo wato ande kayum on denado ha don ngam jawmirawa wi ma yantigu anil hawa in huwa illa wahyun yuha allamahu shadidul quwa annabi sallallahu alaihi wasallam herjiha wa'idu shaitan fotay wargo herdo kanjum sai annabojo tan wadda tashri'u yo kanjum dum ha do be tawtiliri aya do do annabojo on wiimo ko bo dum ilhamu mako kanko wato ni imma an tattakhidha fihim husna jawmira usumnimo ma yimbe be awarabe ngabe heferbe antu azibal gawma bil qadli ayangitira be wargo mallabo wato awada siyasa botka bimana ananga be andina be allah kanjo an tattakhidha ajogita fihim mabbe husnan bode ngabil asri be dahegi kanko go usubi bode ngago do bo wato dum waju her meden fi adama latata subugo hunde ko sarrata tagle allah ne usumna mabani usubai wargobe usubi woinan gobe on gala amma man zalama fa sawfa nu'adhibu summa yuraddu ila rabbih fa yu'adhibuhu adhaban nukra o wi gala o wi wato ande amma man zalama holli en wato ande waddi tafsilu o wato ande masalan holli en wato ande waddi tafsilu o waraybe be fu tan o wi amma man zalama amma toyirdo bi shirki hufru go allah hufran go allah fa sawfa nu'adhibuhu min tammi mo yangitego na jonta wato fa sawfa sese min yangi tay mamo wato bi mana nuqatiluhu min daran mu fi mustaqbal summa yuraddu hoti o lorne ila rabbi yarjawmi ko fa yu'adhibuhu alla yangit mamo azaban yangada nukra yangada wato chatuka yangada chatuka insali no nukra hato awato gi sa khadiru insali no wato ande haya ke o baran no bingel o yabino o waddino nukra hato ton wato ibnu atiya tafsiru o wiata nunu nukra hato to saka karfeji alqur'ani kap nangolo o wi fa yu'adhibuhu adaban nukra wato adaban yangada nukran wato ande chatu ka bisukunil kaf jangira ma nukran be nukran be ho go kefu nukran be nukran kan yo wi wa dammiha mana man yangada shadidan chatu ka finnari derite wa amma man amana wa amila saliha falahu jazaa'anil husna wa sanaqulu lahu min amrina yusra yo wadi tafsil be siyasa wato ne usumna mama o warabe malla bo wada siyasa hasana ha mabbe o subi wato wadan siyasa hasana musali joti do kefera ko mudum kam o accoytaadu o habdan be mudum hano o handitera dum halawol jawmirawo to jabi wodi to sali bo o mbarma dum to o mbaroy dum bo Allah yengitana dum har lakhira yo jabdo bo wato wodi baraja kanjo o wi wa amma man amana amma on nuddindo wa amila salian huwi kugal lamgal daiman ya ikhwan en donna bahna hairi banni wato goddo to huwi kugal lo jawmirawo wiata kugal non wiya kugal lamgal kugal lo wato kugal lo dum khairuji wiete kugal wato yake kugal man latta lamgal lo se sardiji tati to tawama arande kam kudo kugal man o latta o muminijo o andudo Allah o tokkudo annabi sallallahu alaihi wasallam imana ku don do kam go den dida bolbo kugal gal o huido wato annabi sallallahu alaihi wasallam shari'inga dum dewal on ko wadi do bondi man annabi sar'idu annabi wi goddo wada non wato rewra Allah be maju na kan ko ferni dum
ngam to kanko ferni dum do no ngal wodiri ha nafsu ma ko fungal jabata kehra Allah koni non hadisi wal annabi sallallahu alaihi wasallam man amila amalan laysa alaihi amruna fahuwa raddun komo huwi kugal mu amru am sharia wala do majum annabi jowiata kugal mudum ruddangal yo kadi non non ha arande bo mola imana kugo ko ku kude de o wadi bodde de o wadi patto imana ko wala kude ma ko won wala baraja er lakhira wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an mansura jamrawo yecin e ferbe ko mbattam bondiji wato du wudi ko mbadi do fu baraja lakhira wala de allah tani do moddo kinnowo o yawdi nanam be baraja man her duniya o hokka be jamuji o hokka be jawle o hokka e bibbe o hokka be khairuji du di duya ar lakhira be ngala ko dume ju khairuji di hefer be badata man hande be bangini nyawndi guji rei nyawuji wato be bangini tasiluji gato hoynan go bibbe adama kudeji duddi masin to imana ku donno kay mo ibaraja to ato hande den imana ku go wala en wina ku jetati imana ku on arande bawo don bo annabi jo shar'i ku gal majum wato bi adama rewran Allah be magal tatabol bo ngal huwe ngam Allah to goddo huwi dum nangam Allah dum wala baraja fay wato ko non o huidum gam duya gam maslaha mako fakat o heban maslaha mako en boliidum ya ikhwan wala ba'sa bit takrar to goddo huwi kugal o jilli riya ha majum ha wi e ko ha mane ha uye fakat be uyan mo ha be manan mo non non barjari mako man foti o hebata baraja lakhira hadisi wallon ha sahihu muslim ya ikhwan himbe tato arande hitetebe wule yande dargallo andudo modi bojo jayniti do jawmu jawdi suso labbojo samno okonuji en bolino halaman ko dudi ya ikhwan samno okonuji do o darna yeso Allah o yama Allah seni do wiya min chambidini berne mada hulata ko dumejum e dume on a hutini resusal ma o wiya o samni konuji ngam dina Allah bango o fewne yeso Allah malaika en pewnamo asamni habe biya Allah bojo asuso bama wala be mbi bo kanjum on baraja mada ko se mo jare yite non non jam jawdi jawdi ni fesinani ma do ko kuru dani o wi'a o huri dum har ko Allah yardoto o wadani miskin en o mahi julurde o mahi jangirle o wadi al umraji o wadi kaza o fewne a fewan a wadi dum hayi be biya sahido bama wala be mbi dum bo wato kanjum on baraja mada wato hande a huwi ngam hayi be biya ne be mbi ko e mo yare yite e non non modi bojo andal gal Allah famnima ko a huri o wi'a mi hutiniri har ko Allah yardoto mi dotani Allah be man mi rewi Allah mi jangmi andal mi handiti himbe o fewne yeso Allah a wi dum do ngato a wadi no dum do ngam haabe bi'a modi bojo andudo masin be bi bo kanjum woni wato ande baraja mada ko se mo yare yite e ko wadi dum do ngam riya o hautani Allah annabi jo inni riya wato hande dum sirkun asgar hautan go Allah seni do ya ikhwan yo kanjum dum to kuje tati tawama den kugal lati bongal imana ku tawama kugal man annabi jo on wadi gal dum sunna annabi jo tatabol bo wato latake o huidum gam Allah o wadai dum gam goddum fere yo kanjum dum khairuji be nudinaay wadata do be wadai gam Allah be badi laabi be badi wato hunde khairuji dibbuji ko e badi pan gam duniyaru e ngala baraja lakhira e ngala baraja lakhira her duniya nde Allah kinno fesa mo erejo o fesina nan be atawan jawle do dudi jamuji do her mabbe bibbe don khairuji duya ka badi be mari her lakhira ko dum e wala sey ngada kanjum o wi wa amma man amana wa amila salihan ko moy nuddini huwi kugal lamgal falahu jazaa'ul husna wodani mo barjari aljanna giraaji didi do haado burna jangube alqur'ani jang modi be wato hande burra'u en fu burna mabbe fu e jangiri falahu jazaa'ul husna be turi jazaa'u be lafid ma husna amma hafsi wato fillu asim be odi goddo be jangiri jazaa'anil husna to hamzatu kisai be jangiri falahu jazaa'anil husna be nasbi jazaa'a dum do billa wato fukaraabe ha liraabu magol wato liraabu magol dum do billa wato jango andal mo henay wato noy on ko nasbingol wato hande masalan wato hande dum on nasbingol da fala hu dum khabaru mubtada wato muqaddam al husna bo dum mubtada muakhar e dum on jazaa an nasbi don ma maana yo ko tafsirobe wato hande wi'ata do jazaa an do dum nasbi ramado tamyiz wato hande on baado ha khabaru malla bo wato hande o nasbira amado o masdar malla wato o nasbira amado o masdar wato hande masdar maf'ul mutlaq malla bo o tamyiz wato kanju wato jalalul mahalli tafsir do
ko kanju o safti o safi li rabu man o wi al janna wiete al husna wal idafa la fal gal hajaza al husna do lil bayan waton gam wangin go barjari ndi waton barjari ndi ndi woni o mbode nga kayri wiete al janna o wi fi girati ner jangde binasbi jazaan wato watanwin watanwinihi be jandugo dum farawi wa nasbuhu nasbu gongol ala tafsiri wato ande do wangin ki ay to anda tafsir do tamyiz on do wangin ki ay wangin go jiha nisba li jihati nisba ya to tamyizu nisba ha mubtada tabiru man nunata fal husna ka inatun lahu min jihati al jaza wato al janna latanimo herjiha wato barjari wa sanaqulu lahu jawmirawi wato ande ko wato zulkarnaini wiata himbe go wato sanaqulu lahu min bimamo wato min wi an on kam min tawini min gecci dum da Allah seni don arewrata dum o jabi min bi an wato fasana qulu lahu min bi an mo min amrina her fi amin yusran koydu min sanantamo li Allah sumni mo ma o yangi tabe warabe malla bo hollabe Allah o andina be Allah be dewa Allah o weto wadan muslima o accoitanu mo baroyan jawmira o yangi tan dum her lakhira to jaban do bo o sarratadu wato o wi'an dum boddu o hoynanan dum her fi mako aina amuhu bima yasulu alai min umran mako hoyata do mako windo be tarihaji ala julgar naini o embi wato na o danejo tar embi o balejo shaun garib ni embi windo be tarihaji haro embi o asmar na o hato na wato ande o danejo windo be hala sani iskandar no wai allahu alam den urumbo wato ande rumbo wato en ande wato ande ranebe allahu alam kaif kan zalik samuhum wa hamuhum wa yafisu humul usulu ayyuha al munafisu wato ande bibbe annabi nuhu samu be haa be yafisu do wato ande mama rumin ko en wato rum en do wato ande masalan lataake bale be lakin enon biya o asmar allahu alam wato kanko go wi banninde allah sumni mo yanguti go be ago o wi to o andinan be allah mo jabi ma o sarratadu o umran dum boddo o hoynanan musalibo accoitadu jawmirawo bo accoitadu summa taba sababa summa adba sababan hatta idha balagha madli ash-shamsi wajadaha tadlu ala qaum qur'an do yete seda seda ne o dilirna ge go timmino ton kafu tarikha yauduna tarikha lorna hore mudum her jaman annabi sallallahu alaihi wasallam bo wadino samno be konuno dina wardi her don man do wodi der wato ande gazi kono o fere o ye ha o yotto e habarul atlant wato wodu won go hirnaage afrika do sendungo hakunde amerika be afrika do be do wi angal atlant wato ande barul atlasi de o wari o dari don o fondi o wi allah to mi andi wodi ummatoje bibbe adama do gada mayo go min natan go be puccu am do ngam mala ngam mi anda on wato ni o wi don nandi tariha wato o yago wato iskandar go kanju o wi wato den on de o timmini hirnaage go o wailiti wadi funani summa adba hoti o toki do bo giraaji didi banangola ittaba be adba o toki fay sababan la wal fay jihafuna na wal mashrik wadi jihafuna holli en yo lataaji himbe nane se pucci tam e ba anno en andano be jahiranno en anda ko ummi diga wato hirnaage ha ma o tindini ha wadi funa don nam koydum summa hoti wato ande adba o toki sababan datal wato onati datal fay na wal mashrik jihafuna bo hatta idha balagha madli ash-shams yo wi go ato hande ellita go do duniya mabbe man no foti no nane bo don wato kanka bo ka don iktisafu duniya fufu do wato shay'an ba da shay'in wato hefti da duniya man tab ha andan du pandu timmido ha jonta enen julbe ka en kolaki dum e ko wadi ngam Allah wolwi ummatoje godde don wato ha jotta yimbeji wato adan be iktisafu man be keftaybe tawon der sura wol do don ha gongol bo don Allah wali ummatoje godde wiete ya ajuz wa majuz wato hande be giaka ha be goni man tawon yo do andini en bo heftugo wato garatu america heftugo america ha ba wado be kefti heftugo afriqia wato hande ha ba wado be kefti gimbe wadan be iktisafu dabbitan be duniya ruman no woni no do fabbi masil ke don non tamma yo nahru niger do be nahru wato hande masalan congo be wi adum ma woto wato ni be tammano wato ha fabbi masin la ho olive wato nahal kongo fere nahru niger bo fere wato dum do iktisafu duniya man sai an fasai an hirna mo yehi no hato o haadi allah alam funa mo yehi do hato o haadi allah alam to kanjum dum ta goddo himira dum bana duniya liyo kanjum o wi wa sana qulu lahu wato ande sese min bimamo wato do min amrina yusra summa adba sababa
hoti otoki wato hande jia funa bo nati odilli funa hatta iza balanga madli ashams don bo ha o heutoi furudenage ha nage wangirta hernage wangirta ay maudi anukure tuluiha delita kimage wajadaha otayi nge tallu nge delita ha yimbe be o yahani ala gawmin do yimbe be sifan waybani alla sifi yimbe man lam najallahum min duniha sitra kazalik ni jamrawi waso ande masalan min badanaibe ga en nage nge sidran wirndallo ni jamrawi waso ande masalan min badanaibe ga en nage nge sidran wirndallo wato min wadanaibe wirndallo wato ha nage man wangata do la ko wirnibe be mage ha do tafsiro yami himbe man otaybe be tembube e ngala limse be ngala suudi ya jus waso ande otaybe be tembube be ngala limse be ngala suudi tonage do muta be nata gasde sese nge toyi nge daayi nge accibe be ngurta wato to nage do bange mabbe guldum mage do fitina be wato dum do wato ande masalan be ngola ko be mirnoro balli mabbe cuudi ngala kolte ngala be tembube saayi den to nage do delita go wato ande masalan be nyukko wato ande der lowi tetanaage go woitake to nage sotti nukure man guldum hoita pellel ma enon non kanju wete jemma to nage salir nukure fu wato babal man wadi jemma kanju o yo wato ande masalan wajadaha o tawi nage go tallu nge do delita la go wiyeteno wato ande bibbe adama bale to lam najallahu min duni hasitra ha en andi do qarra duya jotta ha bale be goni fu ha qarra min ifrigia ko ngam latta ke be dona ha hindu bo sila ko ngam be dona ha amerika bo dum enen ma min yara to wato masalan wato ha ifrigia on en andi jotta amma duya yake majum do jonta bona fere fere wato daga zaman annabi ibrahim ha wari zaman wato hande masalan annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam qarra duya man sanginiran latta mi yake goto tawgo mako zinju haton haydinay sam o wete zinju do dum goddo balejon be wiata dum wato negro wato o tay himbe balebe masalan wete zinju lam najallahu min duniha sitra wato masalan ha enna ta zanzibar na dum zinji ba dum suku dumo balebe yake so dan no enen balebe wato be ala ko moje kosa en inni no kure man zanzibar wato dede ha be so ta balebe masalan ويعطوا لم نجعلهم من دونها ويعطوا لم نجعلهم من بطنائب من دونها سترة يوم رأوا سفيهم إبه ذلقرنين تايدو واتو ولا يرندالو حقنا إبه ناجكو واتو بدو يرندالو ولا رحل لما مهيد دون واتو مايو مايو ناولا كو يرنكا واتو تهم إبه جوري دو مايو واتو عند البحر الهادي واتو مايو دون هيرناجدو غدا أمريكا دو ويته بحر الهادي bo yarti afu nageni yimbe geografiya yi wiata non wato ande pacific mayo ngodo heddube ton bana yimbe yaban yimbe sina haton heddube hasara mayo man wala ko wirnata e masala wodi isafere ay khwan to goddo firi be firwal woppi wakere do wato o dadi ngira be nyalomare be anore nyalomare ha ko hakilo goddo famata masala to kanjum dum wato ande masala o wi lam najallahu min duniha sidra min wadanaibe ga en wato ande nange de wirndallo to be do maayo man nange man tangi ande ge ni der ndiyam man dum yete wala wirndallo tafsiro o wi be ngala limse be tembube ya jus en andi do ka dagidum ko arti no nane do limse fesay to dina wala bo wato ande himbe man handi tare fu wonata wato be tindinira ma be ngala limse be ngala cuudi wato to guli wadi do be nafaloyi kanjo wi la min libasin wala saq wala bifu wala wato suudi wala li anna ardahum wi ngam leddi mabbe la tahmilu bina leddi mabbe iftata mahol ko woni iftata mahol to himbe latta ke hawa to sera mayo masin leddi man di diguli wato di diran mayo bodo dimba tum yolan wato hande masalan yajus wala hum surubun be godi lewi yaqibuna siha be do wirna ermaji inda tulu ishamsi wakati deli zaki nage do mabbe sai man do la ko mirno robe nyukka don ويظهرون اندفاعي عند ارتفاعها تنالي بو سوتو كماغي كنغي سوتي هاتون نغي توي نغي داي بمبانغا كذلك واتو بني كذلك بناني دو كذلك الأمر كما قلنا تفسيرو بلوري هادو كذلك دو تفسيرو من دو أقوال كذلك دو لورانا بنا تفسيرو بي بنانيني بنا في بنانو من بيدو بنون دون تعظيم واتو عنده تدينغو ثاني واتو عنده مثلا ذل ارنين amru dul arnain mum yati do banini wai alla yari mo hirna badairi ni lori yari mo funa badairi ni kadal wa ta ande banni dum teddin go fima ko kadhalika al amru bananam yati ma do non dum woni wa ta ande dum teddin go sani ma ko do kongol gongol wi a
kadhalika do wato do lorana babe yago o tawri yimbe yimbe funange gogo bana beya o tawbe kambe bo dum yimbe heferbe den Allah sunni moton bo wiya kamo ma awarabe malla bo awada siyasa mbotka den kanko gogo subi siyasa mbotka dum bo kadhalik do bo dum kongol mufassirine kadhalika bana nini bana togoni wato bani be odi ta'wilat kaseera fi kadhalik وقد احطنا بما لديه خبرا كما راوي حقيقه من فيلتي كوني اتو هارلا هارلام دزل قرنين او خبرا اندوكي تو ففادوم بيدغو تيدينغوم كوني نون دو باوي غو كونوجي دي او وندي دي اندالغال او ماري دي تاسكاراكو او ماري تابدي ففوتا اندوغو دو سي الله دو اون ايمان فايدي ولا امنو دو سي الله نجم راوي الحال منين كم من فيلتي اندوكي ماتين بي كوني هرماكو wato holli en ase o do mari andal duungal o do mari wato taskara duuta o do mari wato kaaye faaji alaaji duudi ko tabbi fu yotta andugo dum sey Allah kanjon aya man faidi o wi waqad ahadna bima ladayhi khubra wato waqad ahadna hadiga min filiti khubran anduti bima ladayhi ko ni yarma ko kanko juldarnaini wato indajil wato ande indajil karnaini min al alati dum woni balmi ko hurata be ko o yarata wato wal jumdi e wato mobe be e wondi wa gairi ma e tanamajum wato andade Allah sene do hokki mo goddum fere wato haado hasru man bannido jawmira yetti minin kam min filiti andugo dum do dum hasru wato wala andan do ko wori do sey Allah holli en wato ande dum goddo kulli do on summa adba sababa dum bo gira abato summa taba summa adba sababan hatta idha balagha baina saddain wajada min dunihima qauma وجد من دونهما قوما لا يكادون يفقهون قولا سيفا هند او تمني فونا بو بنا او يارينو هيرنا بو او تمني فونا بو او دلي بانجيرن دي بو او دلي واتو بانجيرا وند فير فاهيل كان يو بسما ادبا اوتي او توكيتي واتو سببا او ناتي لا غونغول فير حتى اذا بلغ بين الصدين واتو تفسيرو بكو مول واتا هادون دي دنيا رو دوماري واتو غلادي مم ناي o yehi hirna o yehi funa be bi o yehi woyla bo wato o yehi wato hande masalan o yehi ha o heuti hakkunde sukki didi asaddaini lo wato hande o heuti sukki didi do koseje didi bilti bari masa yakun wato hande masalan sukki didi koseje didi de wadi sukkolum innoranon wato wi abanni o heuti sukki didi wato kala gotel fudo wi saddan hosere fudo wi sad den den wato wari o mahisa ka koseje man o wiri o wirni sako sakaman dum inna saddaini o dilli wakkere woyla funa ni be biata ha o hewto wato hande koseje didi den o mahi o wirni kanjum yima mumini je fudo nodini alqur'ani dum gonga to yimbe hay a yimbe jamanuru wato hande heftay hunde ban juldo do nodini be keftay o juldo wiata hunde wande wala ngam juldo do nodini yotta chorbe der maaje yuzul al khabi chorbe wato hande chorbe wato hande duude der maaje ha wato hande dawla indonesia wato indonesia wodi dawla wete lesdi jawa to wato hande be somatra philippines en to wato wodi leddi wete indonesia er funange do dawla man do mari chorbe duude ujine je daayide ha jotta dawla man fotay andudugo wato duude no be mari der maayo man yo wato be fotay andudugo leddi mabbe wato duude der maaje teeku be mari ha to jizul arkhabi dum annanu be anda wato duude no be mari der maaje man ujine je daayide be do mari chorbe der maaje man der maayo wato hande maayo teeku yo dodo do dum haydina de la takin dawla gota kan hani be andano no fufu be andi dai yo dodo do holli en de jawmirawo yetti en wodi ummatoje wiete ya ajuz be ma ajuz ya do do duniyaru ngam ta be jangini tagu be firi be firoje be nganti be batoje be ngadi be ilmuji goddi fere be keftay dum juldo kado no din dum don be heftay on wala garaba haman ko pete kan yoni den andi no be keftirno duniya man fu sedda sedda ha basko de gama wato de yummi wato ande do dum taxtitu muslimin den muslimin bari bawo be ko siti kambe on mari tarikh wato no heftiri afrika en andi no be keftiri wato amerika en andi sedda sedda wato so ne heftu goma be wato ande haya juz be ma juz woni do to ka fu wato dum haydin ha mumin jo kambe kefta tan wala on de fere kan yo wi on go wasal ni jahangal ma ko ha o yehi bayna saddaini hakunde sukki didi wato dum koseje on tafsiru wi bi fati sini dum giraa jihado baina suddaini jangira ma giraa mutawatira baina saddaini dum giraa mutawatira wato kanjo wi fatisini wa dammiha huna wa ba wa huna wa ba'dahuma wato be garangol suddan hato fu idi fu jangira ma saddan be suddan o wi jabalani dum koseje didi on koseje didi o wi bi munqatai bi munqatai biladi turki be masugo tedo
ha hem pidorde leddi Turki yo leddi Turki do wato ande masalan wato dum do turku do duudi koni do duudi na ha wato ande masalan wato leddi Turki jotta jumhuriya Turki do kadi on wiete Turk ya diga yake zaman ruman ha hande fu don wiete Turk ah wato ta goddo herdinira non istilahu hudud istimaru wadi dunia sanji wato inde man sanji goddo ta herdinira wi'a hande masalan ha wato hande Ankara ostabundo don dononi turkuman o andi ah ah wato ayyata atrak no duudi na fitiadi sovieti fi sharbi sovieti a turkuman wato hande masalan lesde funage jiya wato hande funage leddi soviet marnoto na turkuman don ton wi goato herdin gobe ha jumhuriya turkiya kata goddo numan non kasam kan wi wato ha hen pidorde lesdi turk wato sabdul iskandar don don do wato hande sabdul iskandar iskandar se o wari o sukki ma bayna huma kunde ko seje go kama sayati banana disano usukiri man tammi wargo jotta do alquran kanko no wadi o sukki babal man o wadi sukkol man do wato dum tammi wargo wato de o wari ha de bayna sabdaini quran ka wi'en hakune ko seje didi o wari don de o tawi muskila be yimbe man be torimo o yida be wato be torimo o yida be o wallita be wodi konne en do kombi mabbe do wadana be bonondaji dibe bawata nden o wadani be sukkol chaatugol yo tafsir go dum bana modi be fere do yawtina hunde de o taaki wato tafsir go dum wi'a wato kambe wato ya juzu ma juzu do dum dum tatar ah tatar on wato ande ummatore tatar go dum himbe ba meden be mbadi jamanu mabbe be ndei dawla islam be tirsidi himbe ba bagdan ala mabbe timmi tatar don juzu min itay sofeti fi sharqi al an kambe on won ya juzu ma juzu famata ko wato kambe go dum fere mo ngoli dum fere nanum kambe sam hosugo wato mahul sin wato gol sin mahi mahol sin do wi'a kan jon wi'ete sadu ya juzu wa majuz wato zul qarnani on mahingol famata ko mahol sin be tariha mudum be andu ko wato ngol mahara dum fere fere hawtay sam wato accu go dum banan dum wa'i do kan jon woni wato hande kisdu Allah sani do ka wi zul qarnani yotti ha ko seje didi do yeyton o tay ummatoje godde de andaka be da bitrimo yidiye o yidi be o sukki ngam yimbeji men hefta ha dum woni do kana dum garaba sam butumare ko yimbe men hefta ha bote majum hikma majum nyawuji goddi fere nyawdi guman heptaka tawon wato ande jarasimuji goddi fere heptaka kuje jur imbe hepti petel non non wato ande soinde hefti goma be hadum woni kana dum garaba kanju wi wajada min duni hima qawma wato jul garnaini go o tay wato har wato ga en wato min duni hima ga en ko teje go wato ga en man do yeso maje o tay imbe fainta wo be fere Allah waddir dum be nakirata afaman arabiyya yimbe man yake mabbe Allah andino e wayi o tay imbe fere nen Allah sifibe la yakaduna yafqahuna qawla ni jamira wisifa mabbe yimbe be otay do benne satano be pama sam wato la yakaduna benne sa yafqahuna no be pama qawlan kongol wato yimbe be otay do famru go be mabbe sadi masin ni on mana man famri wato hande be famrata ko sam har bolle na tafsiro e bi har bolle bolle mabbe sadi wato hande istilahuji mabbe famata ko wato sadi haburi sembe kanjo wato nesini wato o wi nesi famro to dakker on la yakaduna do be nesai no be famre ira a jangiri ha do wato jangnobe jangobe alquran wo be jangiri ha aya man do la yakaduna yufqihuna qawla yufqihuna be nesai no be pamna wato goddo kongol sam ngam wato be modi tala'asumu istilahu dino e bolwirta sadi wato goddo famran dum dakker o wi ay la yafhamunahu be pamata wato ande be pamata kongol ko goddo wi illa ba'da budin koyna bawo neki wa fi qira'atin harjangde bi dammil ya'i be turgo ya wa kasri al-qafi be wa tuma su qafulis la yufqihuna to be famnata goddo ngam ha be famna goddo haje mabbe dater wa to ko afamata ni o yo tawi yimbeji wa to ummatoje be hay amudum wa to tampudum masin do bota goddo yawtina tafsira via dum ummatoje askimo ah ngam bo la haje wa to yimbe der woyla do be dabbaji dabbaji on do mari luwe luwe duddum wa to yimbe kaza kaza na dum kambe san Allahu a'lam wato dum be kambe go wato ni qalu sai yimbe go wi'a tawo ya zal qarnain inna ya'juj wa ma'juj mufsiduna fil ard fahal naj'alu laka kharjan ala an taj'ala bainana wa bainahum sadda ika qalu ya zal qarnain inna ya'juj wa ma'juj mufsiduna fil ard فهل نجعل لك خرجا على أن تجعل بيننا وبينهم سدا
قال ما مكنني فيه ربي خير فاعينوني بقوة أجعل بينكم وبينهم ردما آتوني زبر الحديد حتى إذا ساوى بين الصدفين قال انفخوا حتى إذا جعله نارا قال آتوني أفرغ عليه قطرا فما استطاعوا أن يظهروا وما استطاعوا له نقبا قال الله سبحانه وتعالى قالوا يا ذا القرنين إن يأجوج ومأجوج مفسدون في الأرض فهل نجعل لك خرجا على أن تجعل بيننا وبينهم سدا kanko go ato ande masalan do yeyi her pellel man har ko seje go kanko dingar nawmi go wato yimbe go be pamri do dakker en tamata wato ande do be famata ko go wato lam do kam be ko jawmirawo hokkimo andal kulli ngalgal be ummatore nde o wondi be yakeji mako wato be pamroy be yimbe go ha wato ande masalan yimbe go dabbiti mo yidu be mi mo ya dalgar nayni wato ande inna ya ajuz wa ma ajuz be mi ya ajuz be ma ajuz wato dum yimbe wonnobe lesdi yimbe keddi mabbe wiyete ya ajuz be majuz dum ummatoje wata hande bonnoje Allah woni be ha alqur'ani de didi har sura wongol be har gongol masalan de didi to dangal badake be ngurtoto wato hande man kulli hadamin yansilun kambe be wata hande be ngurtoto be badan donon daje duniyaru kanjum fu der ayaje dargal alamaji dargal mawdi be tammi wurtago be tindina yakeji mabbe ye chatako hey wato hande jutugo mabbe ni hey wajugo mabbe ni hey noppi mabbe foti kaza dum do dum wari har riwayaaji masalan wato dum ko mudinta ha alqur'ani dum ummatoje hilbe dubbe dudgo mabbe wato hande masalan dubbe nam hadisi wal chaahi ngolo wato hande holli en annabi sallallahu alaihi wasallama o yande dangal to Allah yoni annabi adam o wurtina tobe yite jenden wato hande masalan wurtina yimbe ujinere har ujinere fu temedde jeenaabe sapan enjoenaabe fu yaare yite goto ya aljanna sahabo en simtiri hultiri habbiri bido kam on kiso ha ujinere fu temedde jeenaabe sapan enjoenaabe ka fu ya yite se goto on hisi moy on kiso annabi sallallahu alaihi wasallam wi be ka fu dum bibbe ajuja majuja wato holli en wato be dubbe Allah andi dudugo mabbe har be keedi do mominije do noddini wato hande momini jongo mo Allah seni dum mantino ha alqur'ani allazina yu'minuna bil ghaibi go dum hunde man be do tahta dayin ghaibi alqur'ani woni wi be fakat be don kanji wato be do ndi wato ya jizabe ma jizabe wato be bonnobe yimbe go yecci wato hande zulgar nayni wodi be min keddi ya jizabe ma jizabe wonnobe yiddu min ha mabbe ha do jangirama be hams ya juja wa ma juz dum girama tawatira wa tarkihi accugo hamza ya juja wa ma juj wato hande wi ya juz dum worbe majuz goro e mabbe Allahu alam wad go tafsil yo bisaji man kam ya adama lora e tarikh galla ma yasihu ya jugo mabbe jutugo mabbe dudugo mabbe kalamun kasir wato haqiqa man Allah andi andi wi ismani ajamiyani do dum inde ajamin keje diga bila tayni hele ididi o wi falam yam sarifa hali rabu wato de jandatake de masatake les kanji wete la yam sarifa wato ya ajuj wa majuj wato dum inde ajamin keje den alamu bo kanju de firri tatago o wi wato beedo be mbi beedo ummatoje de mufsiduna be bonnobe fil ardi lesdi be garan hel leddi amin do be ndaha wato ande masalan min do be tarihi hawi be ngurta ha faslu rabi faslu wato ba setoni to be ngari kala hunde heccere pat be nyamda dum fu hunde yorne bo en do nda be dillida be mbara yimbeji wato e mbada bonondaji masalan be do ngari go be nyama dum ni wato ande masalan ko indo be tarihi hawi yata o wi wato binna habibe dahugo wal baghi e bononda e toñande inda kurujihim ilayna wakati wurtago mabbe ramin wato wakati wurtam wakati e ngara e mbada banni kanjum min tori a walla min a yida min dami fa hal naj'alu laka kharja min badan tewato ngenarina min dokka jawle amin a wadana min sukkol wato hande a faddana min wato e murtata wato ju'lan ngenari jangirama kharjan do fa hal naj'alu laka kharaja ira mutawatira min badan te kharajina wato jomorgol tokka do amin tum ta wadani min sukkol min tokka jomnugo hokke dum wiyete kharajan bo ngenari o wi min al mali dum woni jawdi kan jo wi wa fi diratin kharajan ala an naj'ala do bo wato ngenari ni min dokkata do
بواتو على أن تجعل بيننا وبينهم سدا أود أكون أمين بما في سكول حاجة جنواتو هندودة فلا يصلون إلينا واتو بسنة آخر أمين دبنجيري لام دومن باودة واتو جلق أرنين وبي ودي باودة بتولي واتو هند مثلا بمبار أنجيناري واتو جولة ما بي مالبو بلسم تدو داد ما بي توقن حقوق جودي وفدنا بكين كونيزو ما بي مثلا قال وفي ما مكنني فيه ربي واتو وفي كجامرا وحكم هميني مهر ماجون uran ko ndo katami walla non haado wato be wada istimbadu haado laami do julbe masalan laami do julbe do lesni mo wallutugo julbe wato ander sami ji siyasa mabbe pat her laabi mabbe her luube mabbe her ko latti khawriji mabbe pat laami do julbe huwa nan yimbe wato ander masalan haato hurata ha baytul mal oho ata jawdi man oho ata ha yimbe goto goto kande julgar nay ho a her mabbe wato ander masalan jawdi man ha baytul mal oho sata oho sata har yimbe man dum indi wata ande qur'an ko sappi haado do dum kanju siyasu muslimin wato ho wata her goto goto se non wato se yimbe man toni hande jaw baytal mal go wala don kay yimbe man be huwan be sembe mabbe be kuwan be sembe mabbe masalan do umrore mako be boddina nafaka mabbe ko latti wato nafata be kambe go on huwata jawdi ga hara gare on hoete arande kam abatul mal ho sata dida bol bo sembe ji yimbe man o hutinirta tata bon man botum salori darura tayibe masalan don do ato ho an jawdi go na do sefa do goto goto ho sira do adilaku wato an na masalan do seda seda be ho ata masalan kama afada hul marili wato non non ta wato hande ayma en wato hande to ho do na ha ho ho hutinira na faka mago o ho sa hutinira ha maslaha julbe dum latta bo ho ugo man do adilaku faida man warta do julbe fufu kanju wato be watta istimbadu herdo dalo wi mama kanni ko jawmira o himini niyam ha do mama kanni do iraaji didi Ibnu Katsir al-Makki rahimahullah Ibnu Katsir al-Makki der burrawen wato ande mawbe masalan o jangiri ha do kanko wato ande ma makkanani wato o fakki numan ko jawmirawo heminaniyam wa fi qira'atin binunayn min ghairi imdamin qira'a Ibnu Katsir ko jawmirawo heminaniyam ko Allah waawniyam do jayniti am her dallal modon ni o wiide amma terde modon kami acca ngare kuye wato ngare kuye amma on gadda jawdi modon kam kai kanju wato ande ma makkanni ko Allah heminani yam fi herman wato rabbi jawmirawo amina almal dun yo jawdi wa ngairihi etana jawdi dun yo bawdeji goddi fere khairun buri min kharjikum genari modon alladhi din taj'aluna hundi badaton li heram fala hajata bi ilayhi haje wala nayam her jawdi modon wa ajallakum saddata barruan mi wadanan on sukkol man mere mi wadanan on sukkol man wato sahu wato ande mi wadanan on bode nga mere onon ka kon ballata mi kam balle dambe kugal kanjo wi fa'inuni ballireedam di dum watin be sembe sembe do wiete kugal modon lima adlubuhum minkum faade ko mi tefata her modon o wi ajal bainakum wa bainahum radma mi wadan hakkunde mon be mabbe do radman wato ande sukkol haajiran kindingol hasinan haditingol holli en haado do ya juuja be ma juuja dum na dum hunde hoynde to be habeteebe no laami do cembiddo o julgar nayni o dirtan o tawabe haton o tilfabe wato be habata ko on wato kanju wadi ande yeyi hirna o yo o omti ton wato ande o fati fat o timmini o yeyi funa o fati fu o timmini o wari do yimbe ngeccimo wodi sababu wato hande masalan ko Allah wadi wala no habra be ben man wato laru dum wato o yerdi sukkol on to nano no o dirtan o tawa be man wato e mbada no kunu ayi o fondai kanju kasam wato hadise jinu laado Allah sallallahu alaihi wasallam ko yecci hala ya ajuzu e majuzu ngan gaydi ya der kude ko der kuje ko en nuddin ya ikhwan en sedai do nuddin go do majum ragare jaman be ngurtoto bawo annabi isa jipake wato ragare jaman do wato ande annabi isa nga annabi isa waran alaihi salam wato mahdi to wari wato bawo don wato dajjal wangan wodi biete do dajjal to wangi jaman mahdi wato waddan fitina ko duri ha be ngoli khadiru o yibe khadiru mayay khadiru wanga wato mahdi wato ande masalan wara fecca mo be wato ka fa imbarano sendi amo gebe didi tokka saka mako salani wi wato ande ummit ummi ta wala ta goddo maadi wi awata dajjal wi akay woni Allah da bari goddo wato ande yedi himo kadiru wi a fewa wato gite himbe awaliti na an yedi sini am masalan do do gisaaji man don banni wato masalan de dajjal go wato ande o wardan o tomnan yele o ummi tinan maayo seydan wato ande wala ta mo waylitu gite himbe wato ande o wanta duniyaru fu kanju bi adama molto to fitina dajjal wato wari hadisi annabi sallallahu alaihi wasallam bi adama wato ande to durci sura al-kahfi arande je aya je magon kora gare jeman Allah renan mo fitina dajjal Allah renan fitina dajjal kanju fat ha julde men fu tum en do molta Allah hisnu en sarri dajjal o fitina be o fitini fu o halka dum den fitina ma goto saati
sa'iman dum buri wato hande hukmu madi wato hande yakenden Allah jippina annabo jomudum Isa alayhi salam kan kum barata mahdi wato hadise ji annabi astaghfirullah kan kum barata dajjal kan ko haaji wato kan kum barata dajjal wato hande zaman wato mahdi o dajjal to wari wato ufitini Allah jippina wato annabi Isa alayhi salam kan ko wato barata wato hande dajjal halid wato an kuri bi'tende lid lid bo dum nukure wonde ha Palestine wato nukure wonde er Palestine to ton wato hande annabi annabi Isa wara juula baawo mahdi wato mahdi do limi himbe wato den annabo juula baawo wato hande sahaba so walo jo Allah baawo don den wato laamu hettira ha Idris har Isa Isa kam tam bargo wato hande masalan dajjal wato kam barata dajjal baawo don den jawmirawo semi do wahyana annabi Isa wato o hita islama yake man kefero lutata do duya jaman Isa wala kefero lutodo do duya daiman sai tokudo islama tan ulutata Allah wahya namo o hota madina ko wari wato tari haje o ma yo her madina o walda be annabi sallallahu alaihi wasallam har annabi jo walil suudu mudum har subbati mudum babal do lutti ton gotal ngal annabi isa ko mbiyata to o ma yo walidon sa inden ya juja en wato urtata kambe be be kabata ko go to be ngurti dum latti masibo do duniyaru be nyama wato hande masalan ko woni do duniyaru go be de'a dum wato hande masalan be ya wato hande wato be ya honugo asama be yakeji mabbe masalan ha be ponda non Allah sallita nyawuji do mabbe wi'ete naqaf Allah sani do sallita nyawuji goddi fere makarobji goddi ton nadi do mabbe be nyawa kambe goto be nyawi wato hande masalan be baati to be baati den wato hande wi'ete rere wadi do to be baati wi'ete rere wadi dum do wi'ete wato baawo don den zalajiluji wadata be man fu jawmirawo do lutti kefere ngotkoy wato kambe re'ata kambe wato darangal darata do mudum ke faran gol ko do mutti nyukki wato hande masalan sa'i den wato kambe be pusata suudu ka baawo don awa ledde ton den jawmirawo seni do baawo don darna darangal do umrugo malaika jo mudum fufa lu warere sa'i den wato ko seje tappindiran den du yare a ni ko wato e minda masalan ya ikhwan Allahu a'lam kanjo wi wato ha do kanko jindar nayni o wi ata fa'inu ballitire dambe kugal sembe modon ko mi tafrata won ajal bainakum wa bainahum radma mi wadan hakkunde mon be mabbe sukkol cembingol kambe be dabiti saddan kanko bo bi radman radman do buri wato hande masalan sembe ay hajizan hasinan sukkol kaditingol holli en wo wato be habata ko to dede habe gono wato hande zulgar nayni dittan tawabe memra be mabbe no holli en nawe habe tebe atuni zubaral hadid ha do dalibul ilmi goddo perdo jango andal o yidi jamtugo o wi'a ha to do en jangino wato hande o salin do dokkal mabbe a tuni fahinta o dabbitirebe dokkam wato zubaral hadidi o dabbitiribe wato hande gitawl giya o dabbitiribe jamde nan jawdina dalibul ilmi yaman o wi'a kai kai ka wato ha to jabatano genari den ha do dabbitiribe zubaral hadidi do bo ulama o jabi dum wato modi be tafsirobe alqur'ani jabi be bi a tuni do wato li nedam on wato dum munawala jamde wato dum mi wurtini be jaw be bawde am li nedam onon ka be sembe modon on gara on kuwa ni wato be tafsiri bani wo e on bi a tuni do mana man dum warugo on wato ande masalan a ta do wara mana itiyan wato do wara wato waddugo wato ande masalan gadde wato ade wato zubaral hadidi gadde ay qita o qitahu wato ta e wato ande masalan ta e wato ande jamde ala qadri hijara ta e wato jamde ta yama de bana ka e ha mahire wato allati yubna biha ko mahrate sukul man fa bana biha zulqarnaini mahingol be ka e be jamde go wajala bainahuma alhatab wato ande o wada luro masalan o wada jamdi o wada jamdi o wada wato ande ledde o wada jamdi o wada ledde pellel man nden wato ande o wada be wato ande masalan sahab dulbe wato dulbe wato ande bakol wato ande ko jabata wulgo masalan nden o wada jamdi do o wada hayre o acca luro go luro go do wadi o salliti yite do man o hubbi le wato ande yite gonde jammiti bani o waddi wato jamdi wato ande bol wanni masalan wari o bolu ni o wati wato hande saka burde go jamdi go takkinde dum warti wato hande bana dum fu dum jamde masalan kanjo wi wato hande bana biha o mahiri dum wajala bainahum alhatab wadi hakunde majum ledde wal faham e yimbe wato hatta iza sala baina sadafai ha wato ande o fondi hakunde wato hande suki didi bidammil harfaini sudufaini dum ira sadafaini dum ira sudfaini dum ira ira aji tati fere fere kanjo wi bidammil harfaini wanka sudufaini wato fathi hima sadafaini wa dammil awwali wa sukuni sani dum busudfaini mana man gojel ha o fondi mahol go hakunde ko seje go ay janibe el jabalain bangeje ko se didi ko seje didi go bil bina e be mahugo wa wada al manafikh wa wali ni tufudi wato bisirdi wato ko mustata yite wato ande o waddi wato ande alaji ko hubata yite wato ande
hawato hande on wadi no koldi der man go ha dum fadum jammi da yite den o waddi wato o bolini jamdi yite na khas o lewi ha de burde wonnago nangindiri be jamde be ka e go dum warti chaatu dum kanjo wada o resi al manafiha wato kufrude wa nar yite bo hawla zalika bangere majum gala o wiata yimbe go in fuhu fufe wato fa nafahu be pufi mbise yo kude go masalan be mbisi hatta ida jaalahu ha o wartiri dum naran bana yite ugiete wato ande tasbihun baligh ha wartir dum dum pat bana yite hatta iza ja'alahu nara ha wartir jamde go pat wato de mbojiti de pat de wartir bana yite o wi kanari bana yite qala o wiya tabe baba man atuni ufriq alayhi qitra gaddanedam wato ande qitra gaddanedam wato nahas naha mabbe linedam wato linedam nahas wato ande wari jamdi bolintendi masalan wari o bolin jamdi o wati der do goddum pat dum wati dum wati sukon man jamdi kanjo bi atuni baddane dam ufrit mi wanja ko mi rufa alayhi do majum itran nahas jamdi witen nahas al mujabu olinandi wato atuni yidi maf'ulu wato ufriq yidi maf'ulu ngadi tanazu kanju wi tanaza fi'il filani filiji farfotir ya la nasbu utran wato utran den wa huzifa min al-awwali maf'ulu arande moytama wato ande takdiru man wonanno atuni qitran ufriq alayhi qitran den de qitran man don heyni torama be gotol kanju wi li mali sani nam hutiner godi dabol wato fa ufringan nahas den wa fa afrangan nahas den wari o wato qulini jamdi witendi nahas al mudhab qulinaandi go urufidum al hadid do jamdi al muhma wojinaandi be yitego fa dakhala bayna zubarihi lende wato nahas go nati hakunde tay jamde go fasara dum latiti shay'an wahida hunde wore cembinde wato sukol go saati dari kanjo wi fa do dum wato ellidin go ko arti famastaa'u an yazharu ya'juj bi ma'juj bi wawata wadugo nam borwi wato be wawata wadugo be wawata fa wajugo maholgo haado tafsirobe wato wadobe isaaji be yetta yaajugo mahol man towgo mahol man tekkugo mahol man aje wala qur'an wolo naydum to ayidi loran defte tarikh be ngadda kaayfaaji duudi masin wato gol doru wawata wabugo den wato gol saati be wawata sumputugo kanjo wi famastaawu be mbaway ayya ajuju wa maajujugo e mbaway an yazharu no be mbajangol do ya'lu an ya'lu zahrahu noni be ndo do magol wadata ko liltifaa'i hingam towgo magol wen o tawni gol wa atako wa malasatihi wa to ande buru go magol wa mastata'u lahu nakba istaa'a bi istata'a hauti ya do bobol gotel wa to dum dungaji arabiya o ya mastata'u lahu nakba be mbawan tangol bu sumputugo wa to gol saati wattako be mbawata sargan wa to sumputugo don bolli salabatihi ngam saatu go magol wa samki e tekko go magol nden gala hada gala hada rahmatun min rabbi قال هذا رحمة من ربي فإذا جاء وعد ربي جعله دكاء وكان وعد ربي حقا قال الله سبحانه وتعالى قال هذا رحمة من ربي فإذا جاء وعد ربي جعله دكاء وكان وعد ربي حقا قالت الجلق أرنين قو جاو مراو سنيدو بي da ko winan nan jiado Allah tilim do kafu salihi jofu to Allah kidum bawde do wato dum andi dum era Allah de o timmini sukol go o wiata gala zulgarnani wiata haza sukol gol do waawu go waddongol banangol wara banni dum era Allah dum hinna Allah to na hinna Allah mi waawataano ni ono wi o wi haza da dum do ay hadal igdar alai waaw neki do waddugo sukol gol rahmatun dum hinna yi dum min rabbi daga jawma dum Allah seni do andini am dum neema mako ni'matun dum neema li annahu mani'un min khurujihim ngam dum do dum kadojum wurtugo mabbe holli en yobe kawata ko wato yettiri jawmirawo do man o wi faiza jaa wa'du rabbi to ni wande ina jawmirawo an wari wato dargal to husitake to ina jawmirawo an wari bi khurujihim wurtago mabbe al garib badingal min al basir ummugal wato badi dum her dargal dum wadata masalan ja'alahu allahu wadangal
wada wato mahol man dakka wato mahol man wato matkukan jangira madakkan wato gira mutawatira jangira madakka abu dum gira mutawatira wato jawmira wadangol dakka wato jawmira wadangol wato hande masalangul pusangol wato ja'alahu matkukan mabsutan pusangol weitangol masalan wato hande potngol be leddi wiete matkukan potnagol be leddi yato jawmira oseni do wadangol non wato zilzal wadannon wato hande masalan dimba no ki leddi wasanan Allah seni do wada leddi man di fumarindi dimba ton di dimbi ko seje pusa mahol man pusa ya juja be majuta urta wato hande masibo ji ku aduniyaru kanjum dum wato hande masalan o wi jawmira oseni do wadangol wato hande go ponnagol be leddi weitingol wa kana wa'du rabbi haqa ina jawmira wa am kala takke tabit ka buruha se ko fu wala dum wadan wa kana wa'du rabbi ina jawmira wa am latake bi khurujin urta go mabbe wangairihi etana urtago mabbe fu ko Allah ini pat dum tabit dum hakkan dum gonga tabit ka kaina latoto ka kanjum rentinta goddo nakala ko ato ande masalan o yifu ko yayifu o wi'a wala a dum don Allah sene do wolu dum don bibbe adama on heftay dum se ko fu wala wato dum waran kanjum wi ina jawmira wa am kam dum tabit dum wa tarakna ba'du yawma idin yamuju fi ba'd وتركنا بعضهم يومئذ يموج في بعض ونفخ في الصور فجمعناهم جمعا وعرضنا جهنم يومئذ للكافرين عرضا الذين كانت أعينهم في غطاء عن ذكري وكانوا لا يستطيعون سمعا أفحسب الذين كفروا أن يتخذوا عبادي من دوني أولياء إنا أعتدنا جهنم للكافرين نزلا دولو بان إلم باني إمبي عربي عوية حسن التخلصي واتو دولون كي ساواتو زل قرنين تيمي لن جامرا ودن غرقاو ويواتركنا بعضهم يوم عيدين دو حسن التخلصي إمبي عترم ويواتركنا من أتي ba'dahum yugamabbe yawma idin yandenden yande wato be ngurtatago Allah seni do yande wurtinta ya juju e majuje ay kon kuleli hu a duniyaru en andi wato Allah seni do sembi den riwalo en mudum be wallinde mako denden arter hodirore mako hunde fun yarata mahdi to wangi do niri himbe masalan wato hande masalan erdina wato di islama hitake denden Allah wangi nake fero wato hande kulni do masalan ja yo wi akan woni Allah dajjal den jawmirawo seni do wangi na buran do mo natinanowo mo do duniyaru wete annabi isa alayhi salam kam hirsatamo wato anden den Allah lora wangi na fayinta ya ajuju e majuju kambe gogo be wadda yagare do duniyaru Allah wadda taklem goddo fere min aljarasimi kanju timmintabe wato kanjum dum wato o wi wa tarakna min acca ba'dahum yoga mabbe yawma idin yandenden yawma khurujihim yalama ragurtaki mabbe yalla mara gurta ci ya juja ma juja min accabe de laano tirano non wato ngam duudu go mabbe yamuju wato ande yamuju do harka wato fi ba'din wato ande hal yoga do harka har yoga yande len ay akhtalitu bihi wato yoga do jillotiri be yoga li kasrati ngam duudu go mabbe wanu fi khafis sur kambe go wato ande harbe jalifu be de ahunde man be gadda sarruji duudi do duniyaru e kalkata kle duude be jaa e habdugo be yimbe asama ngam be wato ande masalan ngam wato hakke fera ko mabbe yikata den jawmirawo sallita nyawuji do mabbe be dum non de jurus wato ande mas me ko robji goddi wete nagaf kanjum dum wato ande samata do mabbe nyawna be ndeda wato wi ama banni wanu fi khafis sur wato fufa ma wato ande herluwal yande den wato fufa ande di dawra de ummugal de rere Allah seni do umra wato ande wato israfila fufa lwal to fufi wato ande masalan kodeji wato ande tapindira kujeji wato ko yata her falaku wato hande daga kawkabun nahari naangenge yato hande lewru dum pat mi sanji bana dum yarano hunde wonni wato hande kawnu jinni duniyaru jinni wato dum tappindira wato hande rere wadi kanju wi wayum faku kanu fi khafu fa fi suru her luwal wato algarni luwal lil basi ngam ummugal je rere goto timmi dum joda jisde jati do senna jati wala tabdi Allah den wato hande se lutawe ba malaika ni o lutti renobe yite renobe aljanna e wildanu en hurul aynien wato hande masalan den ko umra wato hande fufande dida wande tonde fufama tabdifu ummita bi adama ummita jinnaji hita Allah seni do wada wonu fi khafu fi suri her luwal wato algarni wato hande wato luwal lil basi ummugal fa jama'ana hu jamra bi min mawqi jaman mawki min mawba taklifu fi makanin wahidin hen yalo arno kure wore
يوم القيامة يند درنغل وعرضنا جهنم يوم إذن للكافرين عرضا من بدنا يت جهنم يرهي فرب بدناك من فئنا جندهان دربنا من بدنا جهنم يوم إذن يند للكافرين رفراني بالله عرضا فئناك أي بنجناك بدناك الذين كانت أعينهم الذين دعاتوا أنجنين ويفرق من وين الدنيا كان جوفيدهم بدلها كافرين وفي الذين كانت أعينهم لجتمودهم واتوا هنجا مثلا يأتان هجا بلاتن واتوا جتمودهم بدل من الكافرين في انغتاء هرويرناك جتما بدون سجد بنجي أتا غونغا نوهر دويا واتوا هنجا في أنذكري بدون بوم بيأتا القرآن هجا جمودهم نوكما بفادي بنانتا هجا بنجي أتا بيو لا بصيرا جتن دو بيدو بصيرا ولا waato ande masallan be wala basira wala kanjo wi gidde mabbe do hangita en suddare an jikri bi accini qur'anu am alqur'ani ram fahum kambe be um yun dum wumbe la yahtaduna bihi be hande tortake de na bumde de gidde bumde de basira e gala basira be hande tortako hujjaji di allah wal wata wa kanu be latake la yastati'una sam'a be bawata nande do do buri bala ngawi go ato be faadube ngam faadudo kam e goto anga ini masin wodi ko demsata wanana seda amma de wi la yastati una sama ori wani benan de sam kanjo wato ande masalan benan sa hujjanu fotifu wato be ngiata hujjanu fotifu benan ta hujja wi la yadirun be mbawata an yasmauna benana minan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam be mbawata nanan go annabiyyi sallallahu